Hannde leyɗe Arabu ɗen, wonɓe wiide ko julɓe ɓen, ko ɓen ɓaaɓi ko wiyetee kon leydi américain, chrétien, leydi heeferɓe, hino naati no wara yimɓe, no waɗa ko faalaa e nder ɗee leyɗe Arab. Hiɓe jooɗii ɗon, ɓe ayni ko jawle maɓɓe wona ñaameede. Ko kamɓe woni finansude ɓen, ɓe ñaama, ɓe jooɗoo ka leyɗe maɓɓe ɗo. Wiwnooɓe ɓe hanki waaway ɓe wallitaade ɓe si tawii ɗon wuli. Ɓay ɗon wuli, Amérique ni nodditi yimɓe mumen fof yaltu. Hanki Donald Trump ko ɗum waɗi wiide yimɓe maɓɓe ɓen fof ko yo yaltu ka Golfe ton. Because o yii Iran, ɓe alaa rekkilde ɓaawo. Toujours ko yeeso ɓe faalaa yaarde. Ɓe wi'i kamɓe Iranien ɓe ɓen ɓe woni prêt bugagol ndagaaje haa ka ɓe faalaa ɗon, naa haa Amérique na conflit lanni hakkunde maɓɓe. Ça fait kamɓe ɓe konti hoore maɓɓe haa jooni gerewol lannaani. Ɓe konti, ɓe poursuivay ko ɓe faalaa kon. Conflit o yahay ka muuti, ɓe haaɗataa ka ɓe woni ɗon ni. Because doole maɓɓe ɗen, ɓe holli ɓe marani Américain ɓe ɓen secretji ɗuuɗuɗi, ɓe marani kadi ɓe Arabuɓe secretji ɗuuɗuɗi, ko tata ɓe dévoilani. Ko ɗum waɗi si ɗa piiridude e goɗɗo, si ɗa mari laɓi, ɗa mari finkaari, wota ado yaltina finkaari ma ndi. Ma hara a yaadike a yaltini arme ma ɓurɗo e teddude o. Yaltin laɓun kun marɗa kun taw si yaltina finkaari ndin, a anday kan kadi ko honɗum o jogii. No gasa si tawi kan kadi no gasa haray ko kaafa o jogiti, ko ɗum ɗon haaɗi arme makko njanon, an a waawoya yaltinde finkaari ma ndi. Awa Iran ko ɗum woni Américain ɓe ɓen ɗo. Ko accugol haa Américain ɓe ɓen ara juña leyɗe Golfe ɗen, ara tawta ɓe, participa ɓe. Iran anndina leyɗe Golfe ɗen ɓay hannde hara naa no affaire dollar américain on no woniri ɗo ni. Wallahi la waawi huɗaade leydi alaa ka Golfe ni dartotoondi Iran e affaire guerre, dartotoondi Iran e affaire technologie. Taw jama on no duwa anndude Iran ko made in Iranien ɓe woni moƴƴinde. Ko kamɓe woni moƴƴin ko ɓe woni moƴƴinde kon. Fii kala technologie maɓɓe on ko yaasi woni iwde, kono kaka maɓɓe wona moƴƴineede, ɓe alaa rondoyaade ganɗe. Ndaare ɗo drone iranien jooni, ko wona gollereede Russie. Russie ko leydi anndiraandi moƴƴingol piiji, armeji ko luggi. Kono ɓen ɓe dogi ɓe ari yo Iran wallito ɓe fii drone o e bugetee koy. Ɓe mari domaine lugguɗo ka drone. Ɓe holli kadi Américain domaine maɓɓe on no luggi. Ɓe holli Golfe on domaine maɓɓe on no luggi. Hannde leyɗe Golfe ɗen ɗon ɓe alaa ko tata waawa e teɓɓitaade drone iranien oy koy. Si ɓe bugike drone kamikaze maɓɓe ɗi, ma drone ji maɓɓe ɗi ɓe mari ɗin har ko moƴƴinaaɗi e nder Iran ɗin ɗon. Leyɗe Arabu ɗen fof no fanɗi ka ɓe memaani. 22 bases militaires ɓe memi ko ɓe lanci ɗum non tata ko wiyetee kon ko Américain jeyi. 200 logement. 200 logement tata ko cuuɗi 200 woni ko ɓe lanci 200 building e nder Israël. Fii kala e Occident waawata yaltinde ɗum ɗon holla. Ko ɗum waɗi mi haalani on ka waawton ƴettude information ɗon. Si ɗon faala heɓude information laaɓuɗo affaire politique woni feƴƴude o aduna, hinaa ɗi radioji France heɗoto ɗon. Ekkite yawon heɗogol ABC News, Fox News en, ko ɓen ɗon yaltinanta on information ji laaɓuɗi, ma ɗum ka leyɗe Arab ɓe ɓen seeɗa, Al Jazeera en ɓen no kadi jonna on information ji. Hay si ɓe jonnata on information ji lugguɗi ɗin, ko lutti ko waɗe sat. Hannde intelligence artificielle on yaltina e kala ko faalɗa anndude ka aduna ɗo. A besoin na kennugol ko ma jentoɗa journal ka aduna ɗo. Ko ɗum waɗi affaire aduna on no woni yaarde ɗo ni, himo développa tun, himo développa. Dernière information fii Mujtaba Khamenei, o neɗɗo laamiiɗo ɗo, konngol ngol o adii ƴettude ka o lamminaa ɗo, o wi'i wonde ma si dey kanko Mujtaba Khamenei, baabe makko wonno ko yewti mo huunde wootere gila ko wonno paykun, haa o njanɗi ɓe yewtude mo ngol konngol. Ko honɗum woni ngol konngol? O wi'i baabe makko wi'uno mo wonde ma si dey neɗɗo, si tawi ko a julɗo, yaa wuuru hara ko a suusuɗo. Wuura ngurdam maaɗan fof e hoore cuucal, maaya kadi, mayde maa nin hara ko e hoore teddungal kadi maayata, ko e hoore dimankaaku yaagal ma maayata. Comme no baabe makko maayiri ɗo ni, o maayi, seke ko e hoore cuucal ka aduna on fof fewti gite jikke makko. Ka aduna on fof faala liɓude leydi Iran ndin, o darti, o wi'i o dogata o naata e bunker, o dogata o yalta e nder leydi Iran ndin. Si tawi o dogay o naata e bunker, kala Iranien jo taw darnante bunker, si kanko o doga o suuɗo e bunker. Haray dey kanko ko ɗum ɗon o wi'i, baabe makko yewtuno mo ɗum ɗon. Haray ɗon resiiɓe Ashimi kamɓe ɓe golliday e nder ndi leydi Iran. Iran ko aliyeeɓe maɓɓe ko neeɓi. Ɓe golliday, ɓe naɓiday, alaa ko waawi darnude jogondire maɓɓe ɗen. Fii kala kadi ko ɓe tuumiraa ko nde balɗe ɗo, kamɓe ɓe Ashimi, ɓe yeddaani. Wondema ko Iran, ko Russie woni hollude ɓe position américain ɓe ɓen ka nder ndiyan. Si tawi batooje américain ɓe ɓen jippori, ɓe inna ɓe jippori. Si ɗe ƴawri, ɓe inna ɗe ƴawri. Kala ka ɗe woniri position ji maɓɓe ɗin ko ɗon ɓe ɓurata hollude Iranien ɓe ɓen ko honno dagaaje bugorte ɗon, because hiɓe partage technologie lugguɗo. E kadi noon, ndi leydi North Korea kamɓe kadi woni ko ɓe feliciti o neɗɗo lamminaaɗo ɗon. Kadi noon, ɓen ɗon no wi'i programme ji ko woni hakkunde maɓɓe kon fof taw yo anndu ndi leydi North Korea kayri e Iran, si ɓe wonaani aranum ma ɗimmu ma tammo e nder njowaɓo on feƴƴata tata, tawaaka ɓe ɓe ɓurata gollitude ɓe. Ndi leydi North Korea ka Kim Jong Un laamiɗo. Kamɓe kadi ɓe holli wondema ɓe jogondiray, ɓe wallindiray, e kadi noon ɓe partageay technologie mo ɓe wowi partageude hakkunde maɓɓe on, ko wiyetee kon affaire technologie, ko wiyetee kon affaire kala ko wirni ko tata ko fii gollitirgol hakkunde leyɗe maɓɓe ɗen, ɓe partageay ɗum ɗon hakkundeji maɓɓe. Sengo la Guinée, haray dey gouvernement guinéen o woni ko ɓe kondani o wiyeteeɗo Serif Ba, wonnooɗo takko UFDG on ka Cellou Dalein, wonnooɗo takko Cellou Dalein, jooɗorɗo e leydi Amérique ni. Woni ko ɓe kondani mo duuɓi 5 kaso soketeeɗi. Ɓe holli kadi himo mari yoɓugol milliard 5, 5 milliards mbuuɗi Guinée, franc guinéen, ko ɗum o mari yoɓugol. Himo mari kadi yoɓugol milliard 10, ɗum ɗon ko e dollar. Ɗum ko million 10 dollar mo mari kadi yoɓugol ɗum ɗon e nder gouvernement Guinée on. Ɓe holli wondema si kadi kala ko o jeyi e nder la Guinée, haray ɓe jogike ɗum ɗon. Si tawi ko kala ko tata ko kanko jeyi, si ko suudu, si ko leydi, ko hikkori e nder leydi la Guinée ni dey, haray gouvernement on ɓe holli ɓe jogike ɗum ɗon. Haray kadi conflit njanɗo woni ko yani hakkunde Libéria e la Guinée. Woni ko sooriiɓe Guinéen ɓe ɓe yehi yani e machine ji bulldozer libérien ɓe ɓen, ɓe holli wondema si ɓen ɗon hino naati e territoire guinéen on, haray ɓe nangi machine ji maɓɓe ko ɗuuɗi, kañum ma si otoji ko ɗuuɗi ɓe addi e nder leydi la Guinée ni. Ɗen anndi ko feƴƴuno ɗo kadi ko la Guinée e Sierra Leone wonno ko ukkodiri. Awa ɗo kadi ko la Guinée e Libéria woni ko conflit yani hakkunde muɗum. Tata wondema dey waɗani guerre, waɗani nambara, kono ko sooriiɓe Guinéen ɓe ɓe woni ko waɗi doole taw nangi machine ji maɓɓe, ɓe hewtini ɗum ɗon e nder leydi la Guinée ndi. Andaaki taw ko honɗum waɗi si tawi Guinée heɓi nden ɓernde ɗo yehi waɗoyi on nambara ɗon. Kono ɓe holli dey kamɓe Guinéen ɓe ɓe wondema si ko Libérien ɓe ɓen naati e nder territoire guinéen on, ko ɗum ɗo waɗi si ɓe yehi ɓe nangi ɗin machine ji ɗon. Toujours ministre affaires étrangères la Guinée on wonno ko nodditi ministre ɓe ɓadiiɓe mo ɓen fof e nder la Guinée. O yewti ɓe ko honɗum waɗi si ɓe limosi ɗi 40 parti ji ɗi ɓe limosi e nder leydi la Guinée ni. Ɓe holli wondema si ɓe jonniiɓe ko ɗuuɗi tan fii yo ɓe wattu ko boni e nder ɗin parti ji ɗon, ko yo ɓe hunnu ahadiiji ko tata leydi la Guinée ndin. Ko sariyaaji ko jonni ko yo parti ji ɗin waaw hunnu, yo ɓe hunnu ɗum ɗon. Ɓe jonniiɓe laabi ɗiɗi haa laabi tati. Ɓe jonniiɓe kadi tan ɗuuɗuɗo fii yo ɓe waaw hunnude ɗum ɗon wo. Kono ɓen jooma ɗin parti ji ɗon wondema si dey ɓe ƴetti leydi la Guinée ndin hinaa laamaandi. Ɓe anndinay ɓe noon leydi la Guinée ndin ko leydi laamaandi, ko leydi tata ka sariya ñiiɓi e nder leydi la Guinée, na hay mone gooto ɓe woni e nder ɗin parti ji ɗon. Haray toujours kadi o wonno ko o yewti, o wi wondema si o guerre wonɗo waɗde hakkunde Amérique e Iran ɗo, ko yo ɗum ɗon waalo, ko yo ɓe yeggitu ɗum ɗon, ko fii yo on guerre ɗo yeggitu. Kamɓe di haray gouvernement Guinée o woni ko ɓe yewtoyi fii guerre wonɗo hakkunde leydi Amérique e Iran ko woni ka Moyen-Orient ɗo. Kamɓe noon la Guinée, hara men anndaa honto ɓe jippi haa tata hunnduko maɓɓe kon hewtoyi ton. Kono ko ɗum ɗo woni dey ko gouvernement guinéen on, kamɓe kadi ministre affaires étrangères guinéen on, ko ɗum ɗo woni ko o holliti. On guerre ɗon ko yo deƴƴu, ko yo waalo. Musidɓe, ko ɗi information ji ɗon min marno ko Guinée Affaires ɗo ko min hollita on. Aray min torike on abonagol, partagugol, like vidéo on, waɗa kadi commentaire ji muɗum ɗin ka commentaire holla ko honno yi'iri information ji amen ɗin. Aray ko yon abono fii information ji aroyɗi ɗin hara on hawrondira e majji, inchallah. Assalamu aleykum.